wa celebrate inde yettode e holto gummiɗa baba o ko Beyla Sow gorko mo hawre wuro Bayla Bayla naka togaram oh my god nan mo yima fona anandi ka hip hop quoi ka vrai hip hop dow hales bon holno jiruɗa jammo quoi holno jiruɗa jammo mais jammo hande so wona weltare ala ko min gaddi ɗo quoi ko weltare mawde kadi aussi artiste baɗo ko non dani ari e pulaar nde yimɓe hen jaltina konngol ɗi ngannduɗa ko mamiraɓe tan min nananno ene kaala quoi joni min nani kanko amo nanamo haala amin pansimo kadi amin jaademo ko toon amin ñaaji Allah noon yo Allah nawmo ha dow holon message joguiɗa kadi holko joguiɗa kadi BBMC non BBMC so wona yo ɓeydu tinnare ko tinniɗi yo ɓeydu tinnare cika o cikkanam amin caggal makko merci beaucoup ok ko welal pulaar rek ɗum tan min jiiɗi merci encore une fois merci bro merci non non le bro billahi wallahi malay wo sa me sa mo don taw wala effectivement quoi effectivement sinar deji adana jam ada wel itu masque ma itu ki moy killer boy bro hey kill from bol biran ko ne ganduma me wat présenter wasana taw no an bonande an sa haliran halaga gasi quoi ko linko wero sinon nice naka activité ça va hamde en ko sal wero ça va pete inchallah anda no machallah hamde buri welde ko ko biam ko retire boy min hande bon ko fierté mawdo parce que voilà gaaji hip hop non dogono for yaaru ni quoi hande ene foko dum wonno hare men yan bat imposer hande bon ene jetta la jetta garaaji voilà parce que hande so tawi hip hop o hebi do won sabibe ko hababe hande ha hebi do quoi comme ne keeru wiru ni hip hop so tawi ko ciali wonno ene wadi cialde ene wadi pale waben monni ko sandu walla palal quoi vraiment on goni hunde quoi hande bu cikki hip hop wonke totede cerbum parce que hande baado no BBMC wi hande on premier mo concert à Dakar musique ko fierté fulbe quoi te machallah fulbe fof ma noro kasi on ji ambiance gondo do ful gondo do donc ko burdum nane ara e lawol donc enen dal baden rester connecté hamo jaggen va suji ala ko fadda BBMC an no pullo mbodo fade mako heewi hande mom machallah en boyi yebde concert aji mako e der village uji ha tengte warti do e Dakar je pense que hande yimbe pat ko heewi inchallah te surprise ma wat quoi mi yi o haal dum réseau mako wi hande live o bonna do concert wonta comme genre wonen construire non ko concert en tout cas o ko concert kanyum uddata 2026 o ko wattara acci ñaagen boy holko joguiɗa kadi BBMC BBMC sona mbodo yo tinno ko tinninodo yo ɓeydi tinnare machallah o mono liggo te yimɓe fof ne gandi hande ko artiste mo ganduɗa hay goto présentera ɗum machallah ko neɗɗo mo ganduɗa baɗɗo reconnaissant kadi neɗɗo moƴƴo surtout culture pularo billahi wallahi sar yeɓa vidéo ji makko non hay sinno gonɗa ko caggal leydi hakkille ma rutoro fuuta ña image o affaire goto kaldumami ɗo barke Cheikhou Tidiane nenam histoire goto hoso noon mi raɓki noon yettino téléphone makko mboɗo ƴetti on saha téléphone am ne boni quoi pour somme temps pour 3 jours ƴettumi box uji am fof nattinirol des fois wonade heɗade après hawre son pour andani gonɗo BBMC o watti heɗade son won dow jeero garmi noon ƴettimi téléphone am mboɗo artira box uji tan o wi ham won son dogoron ne weede son dow jeeri tinnoɗa woppanam hen son automatiquement après ƴettumi son hamo automatiquement ƴettumi son tiwa voilà ƴettumi son mbimomi ko oɗo son o wi ham si oɗo son mi anda hol jimɗi ɗum kono son ne welɗi noddum BBMC téléphone mbimomi ande maire o hande ko waɗimi ɗo surprise quoi par ce que son uji tel gonnoɗe téléphone o fof ko battinoɗe téléphone makko du coup nag omo heeɗo ha are son ma o wi ham oɗo son hol jimɗi ɗum one weeli yo moppu ɗum e téléphone he ɗum ɗon ko fierté quoi par ce que ça veut dire ko konko waɗata ko affaire baɗɗo nice hande mi haalta hay inde goto won artiste uji mo ganduɗa des fois pour joɗɗa e hakkude yimɓe aɗa heeɗa son uji mumen sa ko probléme mais hande BBMC kala to joɗɗa hay nder palais aɗa heeɗade son mum je pense que ɗum ɗon ko fierté mawɗo quoi kadi on aussi waɗon mbiya yon jokku golle ko mbatton koko affaire baɗɗo nice mboɗo wanma suivre no feewi jokku golle en cas gayen cool machallah weltima no feewi en tout cas dal big respect min ko weltare quoi parce que minema guila gandirɗen ha joni presque en meeɗa yindirde quoi donc yiɗi wiide BBMC merci en tout cas ki sama gayen la sama gayen la vrai ji la quoi en meeɗa yindirde à cause BBMC voilà non yo borom bahanga hande Allah hoddiri action o gayen enen dal joken golle acca mo bro eh boy come on ngare gay on fof ngare gay aujourd'hui on va célébrer hip hop hande fans uji BBMC nanɗo ndeysan influenceur uji nanɗo artiste aji ɗi nana ngara hande son jii ko won ɗo ko rek ono gandat vraiment ko liggey kal liggiɗo son dinore quoi
brothers to gummi ɗon dendori Nendor Kadial waaw inde yettode bro Samba Coulibaly jettere Samba Coulibaly anene ko Thierno Sall holko poɗɗen BBMC BBMC holko poɗɗa e mo pame mo mbimi yo wul tan hande jammo webara ma weera aja min de ko dernier leñol ngol dañi no pour la hal pour le rêve quoi BBMC ko rapport moƴƴo eyi so naati nder noon bonnen concert ha bona fusi kay mais avec respect quoi respect ɗo ma wala boog respect rek quoi respect rek concert o ko so wonata quoi surtout 100% live ara ko concert men hen wonde ko playback ɓe gara po so men comme genre yo noon mais ande concert o ko 100% live 100% eyi jimi so jeehi toon ɗetten tamen ha mbaɗen posé o gullen ɗum ha wula après so wuli ha paari après kadi kuɓɓen ɗum ha huuɓa dorinen ɗum ha 0 degré mbaɗen go back Allah addi men e jaam yettini men e dow jaam kam micro mimi hande jammo hande webara ɗo ma weera BBMC o fus affaire ma weeba en tout cas merci sama gars yi on avec notre bros inde yettode bro Black King yeah mi heftini mbaddi c'est le top brother sino ko adduma ɗo baba adi min de wadde participer au concert BBMC o grand frère mi rapport depuis jogui talent quoi hade min gayra pour wadde participer mbaɗe soutenir rapport ji men jaggo moƴƴo mbaɗe soutenir ke rapport ji men on quoi kadi ko yiira ko de gallano rappulare yesso ko liggey rek après mbaddenen ko awuro inchallah holko joguiɗa kaɗa wiya BBMC quoi BBMC jokku golle rek en tout cas ko rapport jogui talent et puis kadi ko rapport kadi ko alaɗo quoi kadi hamuno liggey yallah naw ɗum yesso kadi programme o yo gase dow jaam kadi min ko amin garɗo wadde participer pour wadde soutenir rapport menen il faut ko gorum quoi on est ensemble ouais ok merci boss come on bro ngare kalen ruɗoge ngare kalen inde yettode bro mino ko Abuja from Mauritanie mais Mauritanie gommiɗa uniquement arde concert way c'est Mauritanie oh my god hip hop kañum tan dañi ɗum quoi ko mbiyata ko mouvement fédérateur hip hop ene taga rendinde yimɓe mo meeɗa yiidirde hande mo mbayruɗa yiide ma meeɗa yiide mo nananɗa fof nehami ko Sénégal ɗo mais ko Mauritanie jeyami quoi way ko Sénégal nehami no jiruɗa jammo jammo hande Wula Diaw yaɓara inchallah BBMC bonnaɗa bona acca sama gay joni oso dor rendez-vous nder yimɓe jaaha ƴeen ko kewar toon eɗen gandi kam bon wonata hunde wiyamde donc 100% live concert min pamani ɗum en tout cas dal kala luppuɗo haaltentake oɗo écran ko ɗum fotani wadde ni aɗa ngo tagi mi fotani wadde kala luppuɗo foti tan ko natinede quoi abro Wulat Diaw min gaw so wona weltare eyyi ɓiɓɓe fulɓe fof ndenti ɗo here ko fotini ɗo e no wiyatno Dude Seck ɓiɓɓe fulɓe ndenti ɗo here ɓe ummi ha Kermassar ɓe ummi Thiès ha partout arde ɗo e concert BBMC vraiment min ko weltare hedde yam ɗo quoi ka dendare kalan ɗo bandira ɓaddi amen ɗo ko BBMC cool bila cool rapport mo ganduɗa hay goto watta ɗum présenté itti amen ɗo ha Thiès Baye addi amen ɗo hol son BBMC mo keɗorɗa tan cantira an o heeɓima quoi son BBMC mo kettuma mande sandri kam normal somo ko lovo on sone arnande neɗɗo guiliyanki on sone hulɓini kadi so on ɗon ne weeli quoi vraiment on so ko som quoi parce que on so to yimɓe yimamo tan yamo guinam quoi welano to son ne weeli tellement so ne weeli kadi son machallah ne waɗi affaire aji gonɗi nder ko nante way andu ɗum gawa andu ɗum en tout cas dal merci gaji sa yiɓi tan anda hande ko weltiɓe quoi boji foof nanɗo brod no mbiyeɗa min Abdoulaye mbiyete Abdoulaye yettode so to gommiɗa min ummi ɗo ummi waham ɗo ummi to gommiɗa jeeɗa e Fouta jeyam Fouta ayre law min beltima komin gari ɗo concert BBMC ko quoi kida min jinno tawet concert BBMC ko ɓooyi mais maro andre Allah c'est son premier concert ici à Dakar donc holko joguiɗa kadi wiyamo wa mbiyam courage rek min beltima no feewi quoi merci en tout cas acca bro inde yettode an boy a tampide an aɗa ɗo est ce que ɗo gandi oɗo boy adi arde ɗo foof non sa yimi wimama an par ce que actuellement an dardimi ɗo no wodi inde yettode Ousmane Amadou birem depuis Kermassar min gummi bande jeeɗa e Fouta Wuro Sogi wuro DJ Suzen ko Susa
bon no jiiruɗa jam o bro amin ɗamini affaire o ma welma inchallah kadi komin mbaɗi ko wona haydara mais ko tampere momin gummito nde ɗum min mbaɗani ɗum haydara min mbaɗiri ɗum tan à cause de BBMC ko pullo minen fof komin fulɓe min jagga hen 3000 wona haydara kadi biyeji ɗi fonno ɓurde ɗo mais yimɓeɓe haymo arani nden nodda ene namdo affaire holno yaay par ce que ko kalɗa ko ne waɗi important quoi mbiɗa 3000 o wona haydara c'est vrai par ce que sen ƴeewi hannde koɓe mbaɗata production maɓɓe o énergie o temps maɓɓe maɓe ƴettata o juste pour wadde comment dirais je wadde valoriser notre culture juste pour wadde refléter gurdam men juste pour jaggande culture pulaar aɗan wona hunde wemde quoi merci pour mentalité mo joguiɗa o quoi donc ko joguiɗa kadi wiye BBMC amin ñaagui Allah rek to yiiɗi o yettino leñol ngol o yetto ɗon kadi kala ko yiiɗi e nder rap o Allah hokkame so tawi ko ɗum ɓuuri ko wino ko rek so tawi rap wona ɓuural makko rek omo ñaago hoto Allah newnu ñaagui Allah nek so tawi rap o woni ɓuural makko yo Allah newnu amin ya Allah amin ok merci message ma waɗi ok merci bro merci jaajëf fay gaye aja bro no mbiɗa min Haroun mbiremi Haroun yettode so Haroun so depuis hol ɗon cewi lawgali non ɓuuri fof hawri ɗo quoi kal kalandomo inde mumen BBMC ne ngaaba min BBMC rek min mbi billahi walay waɗa fof joni mi haalde law min ngerɗo guel suba law min ngerɗo billahi walay mbano ɓuura jam min gara mais o yiddami nade min ɗo guel suba wa billahi walay hol son BBMC mo keɗorɗa rek après cantira voilà o heeɓima quoi soodi paɗam bobu nak daf ma ray on wara kam